musibe tedube yebiyankobe ayen hobre definitive tawtebe der e bowal leedi kala musibe fulbe fulabe lamdam to bawdon wonde min calmini on min juurima sikki ala ko arde ganduda tigiya huptidinde odon adi mo kewden wiide adi bil adi salade adi bur firtudali kala pirto adi ko goddum sikki ala tigi on adi mo ganda ko definitive wadde mon adi mo be kormi adi tigi mo be ganduda be medata tigi yatirden tagalla odon kewno yide aissat ndiaye yadude cerno men amadou moussaama kono hande kambe didi kala be tawta hedo ari do ganduda tigiya ko bamde dienel kala gadane ganduda kay ko arde alande holko tigi kewte majje wala min holko tawte der jande leedi senegal ko moussa nya almudel mabbe wona non lomtade ko ganduda arde ittudo ne yewende kono kayya ko boyta ko mawndi cerno e ganduda wonde aissat ndiaye arde tigi 12de onen ganduda ko robindu jande jiya sikiala en gare jande ji leedi senegal e ganduda ko ardude natal ganduda ko lamtoro burgede nobla kebe ke hewi wi demo ko ganduda ko bour mariam fay kono enen tigi en bimo makki kumba cimbo wala makki amadou boudi wona kal makko tigi woni ko tawete der dedo jande laste o do subaga o suuti ko ngi non ko el haali ganduda ko e gede debati gorkat do der leedi senegal e wiide makko kanko hore leedi hay goto tigi fotani mi jaade wona tigi mo sif debati gorkat en keba fodde mon do der leedi senegal dum tigi woni ko tawete der hello tatabo de jayde ko madum ko kay be garti al hali hakuni wave e orange money hol tigi ganda ko cadel gondon artp e contention al hali ganda ko jeydu credit no orange money heewi wadde credit telefonika mbele tigi wave en tigi hebade don dole sabu sa nari odo sa al hali tarifaji potino hanirniya o madum ko be garti al hali boy jinne tagal tigi de on fawa jungo de yaltano prison fawa jungo en wayno natini ay der dudon dumbirdo hanki non ko odon no bani ko debbo mo gonda kay ko direni odon pali presidentiel ko didon gardeji tigi pawi jungo odon bani ko debbo e dedo jande be garti odon no gorko mo gonda ko mo Saint Louis kono ko gorko meddo faccide mathematique e demgal men na pular o wirre ko mari tew nyanna natal mako tawte der hello jobo dedo jaynde o ma candidature e irrevocable o sutata ko ngin non ko alhali ganda ko arduade didon mairie de Saint Louis kanko mari tew nyanna kan tawe der nedo jaynde kono ko ya noddudo besgu sika fofe dental ko debbo gordo jagordo e lamu Macky Sall wite ko jahra yanna chama alhali local 2021 on noddi besgu sika fofo nderen tata mbele yo rewta galba ko wala mbiyanna 12 mo didon sumbojo ko ay wonde fof saawdiri ndeno jaynde hello mabbe jeebo ma tawdum henna jabaren jaynde les echo be ngari ngonda ko odon no gorko mo ngonda ko Adama Faye darinido benno boko yakara toto grand yo fay wiide mako tigi trop de pouvoir tu le pouvoir di don ko ngidi suuti faade hore lendi Macky Sall o ko hore lendi ne hunje laamu woni ko ngidi suuti kono kay nyanyere tigi woni sababu jeyne ko be les echo bi ko Adama Faye crash di fossi Macky Sall o ho suuti ko ngi nganda ka ya e di don halla di nganda hore lendi di halno wonde ka ya hay goto watta liste goddo ko don liste benno boko yakar on tigi bi nyaara sungo local 2021 e wiide mako kanko o ko candidat toto mairie grand yo kanko Adama Faye so tey hore lendi jabaani ko jaho so jebi ko jaho o don liste mo ardunum wala tigi wada liste mako parallele wada kay concurrence no hanet ni e winima ko kanko Adama Faye natal hore lendi den arti der nedo jani les echo Macky di no no e no ko laabi tati tigi ganda ko sali haw fali wonde kay debbe gede debbati gorkat do nder leddi Senegal légalisation de l'homosexualité e wiide mako so tey tigi mo lutti ardade leddi Senegal ena wayno tigi homosexualité watta he do légaliser wadde mbiyanna be don tigi sutanobe e hollirde tigi nyanyere mo non don halali ena baawi tigi dejjude sawgo tigi ganda ko hollendi to derno hanki don tigi woni ko dari hande don tey der hella nay bonde jaynde les echo jaynde vox populi ari ko natal on gorko mo FSDBJ ko la namako tigi wite non Cheikh Bamba Dieye ganda ka ya chuddo ko ngel hali arduade din mairie ni ganda ko iko Saint Louis ou j'ai l'obsession de vouloir changer les choses en wono tigi o mo jogi fandare e ndorto waylo de gede de sabo wiide mako ganda ka iko on keenum hore lindi Mansour Faye gardigo mum mototo Saint Louis yo dani fewani e wiide mako kanko Cheikh Bamba Dieye ena wayno non wiye ko al hali ganda ko beau frère woni keenam fotani wonde lamu kanko Cheikh Bamba Dieye ko din ko ngi tigi woni di suute der ndedo jande vox populi ko jonde junde non woni ko jande ko be vox mbadde mako hello nebo ha jobo ko gadon hala tigi woni ko halten ko madum ko kayya jande ko be vox ngarti al hali ganda ko marine nationale trafic international de drogue o drogue non o wiaka cannabis o wiaka ganda ko cocaïne kono
non wite ko achiche drog ganda ko kulbini no feye e der hello dido bon dedo jande be ngarti ganda kay ko mari no holno fawir tigi jungge ka don lanta ganda kay ko addano ko drogo saw tin dedo jande hello dido bo mataw en ka don khala haju non e ancien piste ganda kay ya ko on descente musculaire mo ganda gendarmerie wari ton fawi jungo e temedere chapande jeedide tati innama ade taw kay ya e der mabbe chapande jego me tato be don ko suhabe to hosbe kala tawi der hello jeedido ko kay ma arte der jande jeedide senegal njabenen jande l'observateur jande ko be futur media be ngati ha joni ganda ko odon candidature wala mbene didon ko ngi mari tew nyana o ko ma candidature est irréversible ala tigi bawdo yatete mo tiagal e gal pilital gal o bami ganda kay ko ardiade din mairie de Saint Louis o wi ko ganda ko ngudon besku sokli waylo waylo ko kanyum tigi wawi subade poddo arda dum en kono kay o wona neddo goddo kanko mari tew nyano ko ngi di soutien tawen der hello nebo jande l'observateur ha joni non be garti ganda ko ngurnam ben medbe wudude hore lidi maksalla kono kay medbe wonde jagordo gede bar non ko wayno fatu tambe ni ko wayno aramando en ni ha jon non ko bedon jagordo hol ko ngurdam moy nandata hande wala mbien hol ngurdam dam ngur hande ko wayno pap djouf amadou kanna ali koto ndjay wodude ibrahima sale na woni kay losko yanjo woni ko jayne ko be futur media be badi dum ne tawen der helam be tatabo be ngarti non askida musgo baddo toto kawla ka taw kay ko fami goto tigi dum wadi tato mayi ko done done don on de asida odon wadi ko no dido kay ya ko sanane ndawa hopital den tiye kebani fartangiti ummari no hanit niya ko ton basi peter mona woni ko tawte der don jande futur media njabane na jayne ganda ko majambal janya le quotidien be ngarti hakune ganda ko potital amadou baye e wodon na mbay jayya toto parcel aseni woni sababu beldal arti hakuno wodon be don worbe dido kono kay ya e wide mbay jayya hakune makko amadou dia wala mbien rural meda won non entre amadou ba et moi il n'y a pas de contradiction di ko kongi mako kanko mbay ndjaya woni sababu jeni en ko be le quotidien bi ko relation assenia en wayno tigi beldal artia ko be don worbe dido be ganda kay ya ko dillobe fannu dawrugol toto parcel assenia no wowirno e der ndedon jani be ngarti ha tigi e chronique o don gorko gardido tigi ndedon jani wite ko majambal janya chronique mako ande yowti ganda ko palais présidentiel melene futi wadede jamnyaajo majambal janya windi en gede wala mbiena windi hen ko faydin no fewi en taw en der hello mabbe tatabo vivement on palais présidentiel a jamnyaajo woni tigi ko windi woni korni makko yodo subaka no wowirno wite ko lelandi de majambal janya a jondi be ngarti o don gorko mo gonda kayya natal makko sorino mo jande leydi senegal kono kayya sorino mo tigi ciakti de leydi senegal o wite ko mustafa wite ko sidina fall bugazelia o yodo tigi wala mbena gandirnodo e kopreje de wala hol pornodo jungo o don arhali o wi ko je suis candidat à la mairie de Guédiouaye mbele samba djoben ma djap o ardo dum en dum ko nan dalen tewen der hello mabbe jena bidjo kambe jena ko be le quotidien al khali non dugare pikoko de kadon duga leydele dum non tigen tewe hen juge de refrain ma hokku ganda kayya wala mbena ma djitu decision mum pelital ngal bami o don al khali tewen der hello mabbe nayabo kambe jena ko be le quotidien libération ne kewden wiide sona scandale tan ko revelation hande non be ngari ko al khali ganda ko o don descente musculaire mo gendarmerie wadi toto ancien piste tawede to takko wokam en wono re sukabe noga sedido woni 22 enfants be ganda kay ko dox dahanobe ganden ko hutornobe en mbade ganda ko gede kanturide taw kay ligine alay sago en wono tigi beden be ganda jiti jam wala ben kepti jam ta galde gendarmerie itudu men juude ben be ganduda kay ko leftonobe dum en e odon piste non en tawete ton ganda ko yimbe heewbe e wiide jani ko liberation taw ganda kay yoge mabbe gona besku senegal ngumiri ko to gine sa o wala guiné conakry be kuri nganda koy carton ngayi be kuri koy kessuji kono kay kutki mabbe sa ndari ko hundu kulbini ne no feewi sabu nganda de gendarmerie hono feewi jungé nganda koy labbe kewde jaaseje hay jembe ko gañata e ko warata armaji nganda kay e droko modu kutorto e wiide nganda ko jeynen ko be liberation sa ndari ton a wiita tigi innama adena waawi hodde ron der Dakar be nyalar yalade kono jammo woni mobe baltoy ton e wadde gede bonde gede bade non il vivait dans des conditions inhumaines et dormait le à ciel ouvert sur des cartons dum ne tawi der hello mabbe djobo sa ganda ka udri ndedo jayne ma fam tigi holno bedon gurno kono kay ya gendarmerie wori golle paydinde fawde jungo temedere chapande jeedide chatoy mabbe ganda kay ya kanyumen kala mbada ganda ko o interpeller o don al khali jagrede drogue e gede bade non ko amadum ko kay ya jayne ne arti ari wala mbien e natal o don mo ganda ko gardido leydi Burkina Faso wada décréter deuil national sunare ngendire woni sababu non ko tiagal ne temedere chapande jeegomo civilena mbara e ganda kay ya ko ngudon jangu terroriste wala mbien borbo
bonen ko be bala ko wuro tawte ngon der falde sinja en won non gel don tukle wite ko rokhya jiltra hore ngel majuro ko gile nogas lewru novembre 2020 gel yatte ko dubi jegom en won non gel tukle yitama yiti gel non ko suhabi yano be wanyu kay men tii nganda ko jiri gel kono kay ya goski ki boni no feewi no feewi no feewi wi di jane ko be liberation hol sababu wala ben hol bardo gel don tulen gel nganda kay ya ko tanu men nekno dum yihi wayna ki tanu men ha joni nedo jane be gatti nganda ko ala khaliya rafi jeedo toto kayara jomunen tura kono kay ya dede en ndoga be bi ko mysterieuse maladie intrigue le district sanitaire tapan ni jidi do nayo woni kay nganda kay ko kany men teska en gonde odo rafi ha jon non anda ko holko odo rafi nandata wala holko woni kono non e kabruji men pari man garto hen so allah lando jabi dum tawen der helma be jobo kambe jeyden ko be liberation le soleil yillo yi ko totol diwan mo casamance e wuro witengo asu mun be bi ko tagal nyan guli wala men odo rebellion en wano tiki ngodon wuro hepti dole mum wala men hepti ganduda ko o faydagal mum no hanir ni ha so tawi ganda woni ne ganda ko kara woni ne firenaaji asu mun appel l'enfer ganda ke ko wurti ngurnam ganda ko beldam no feyi non ko jabde be ligade wiide jaynen ko be le soleil une vie au rythme de la culture du rire way non ko dillobe tigi nganda ko der fannu dema no kanit ni ko kay tente kado nan dema maro 2000 hectares no exploiter en way non el khali kado dema be baden golle paydu nda so tewi nganda won guri ne jire hon mum asmun non non yitri be hon mum no khanit ni ya dum won ko tawte der dedo jaynde le soleil ro subaka Istada atti poti dela kunde les lions de la teranga et les sipolo polo di zambi ben bi ko di spectacle en première période et en record en way non barode di senegal meda tigi wadde dum premier mita logude bitu yi tadi kono kay yo hokki wodo no fartangi tigi ko on gorko mo saint louis wite ko ismaila sara gorko baddo saison pa mantinido toto watford kono kay gardo ganda kay ari ngal do poti dela senegal et zambi wori hen golle paydinde penalty mo addisani mo ne logi dum mo ganda kay ko don passe décisif mo wori crepe jata logi dum kono kadi odon bi mo marki wori ko passe décisif bi mo marki penalty mo addi wadde men kanko tigi woni homme di match crepe sadio boulaye son assurer le spectacle en wayno sadio mané souti kongé wiide ganda ko besku senegal ina handi ko wayni kono kay be ngarti odon no coupure d'électricité sanganti ngal don no potel nde dogar nde tigi en wayno dum wodi sababu leltin gol ganda kay ko jokku gol ngal don portugal sangandi mitande ko courant tigi coupno toto stade lak joro kono kay e gon ko odon stade tigi ko hunde yodani woni sababu jeyden ko be stan gartiena kono kay ya odon no sadio mané dismole di senegal artiena be mbi ko le match plein d'ismaila sara ko puttala mantiningal galo wadi ya musibete dubi dum tigi wonno ko ganda ko tawete e der kelle gadane jeyde leydi senegal dum tie woni ko be gaddi ha jonno ne gartade ganda kay ya ko el khaliya xew xew do e der leydi senegal ene wayno war waro heewi ganda kay ko accidentji keewi e gere baade nonno ganda kay ya sa ndari operation musclé mo ganda kay gendarmerie wadi dum toto ganda ko piste ancien piste mo ganda kay ya ko takko wokam to tigi tawete ene wayno be bi ko temede jeetati e capande jeedidi e tati innam ade woni ko ganda ko fay dungu te yoge mabbe gona ganda ko o jibinande leydi senegal wadobe golle kantride gere kantride agresse e gere bari non joomunen en tadje en mado fofo sabu sa ndari don ko ladde tigi won non sa ndari don ko nokku jewdo tigi won non wadde men nan edon no kutorde odon drogue jagade mabbe kono kay dedon labbe jassi jagade mabbe ko wunde ngonda yodani ko wunde ngonda ko lamu leydi senegal foti no jettude peltan mum ko boy sabu sa ndari no piste ko gede kulbinide yimbe be ngonda sa ndari mi ko indice no hewire indice tigi jiray mabbe wadde mbiyanna ko gere ne ngonda ne fori ni ngonda ko arrete Senegal sa nanane drop ko accident bonde Senegal sa nanane accident bonde ko kaari wori kaari wadde men laisser passer on heewi sanction aji ngala wadde men gede podde non wala men gede baade non ina foti tigi jewenede kugal sabu sa nari alif general tigi ganda ko demoride woni halama ko nyandena wadde yo men yo yimbe jewto ken dulbe en bi ko 95% des senegalais sont des musulmans wadde ko ganda holko tawi en jikura ko jikuji dulbe holko woni jikade jikku julde ganda kay ko daraade didon accident ji sauf wor sare ha bada cesse on jollotobe ko ringa sonon jola ganne hol or mo joldon sabu yimbe fu bawda ko pitali ngonen onon kadi sofrebe gannon ngonda ko wana ki bali wana benjol non ko innamaade nyol non odon tani madon ses sofora daniel dega wala daniel dega wala te ganda ko laawul wori ko wiras wori ko wirti wiras wadi ko gede badnon wadi men yarude ses ko kune ganda mojude pular bi ko yarude ses hatta yetade laawul jam godani musibe teddube war waro heewi bedon mi ganda kay wana kongini ganda kay ko lenyam lenyam wala godum ben mi ganda jaxe leedi
Sénégal ñan len sa ndari ko do mu len etti wori do ko nganda ko congolaise war dum am de gidali te ko nganda ko jogino avenir ko bawno tigi naftal len mum naftal di mumma yomi fitan mumma ene wayno non ha joni lamu leedi Sénégal ene foti ittude pelital sa sa ndari Sénégalais no mbardere tiagaleedi ni ene wayno non Sénégalais mbardara do kono Sénégalais kete oro mbarde e der koy men wala mbien oro mbardere der koy mon musibite dubi ko dum do tigi wonno ko min gaddano odo subaka so yodi hen feewen ko do jomiraado subhanahu wa ta'ala kal ko ngakena paame ko to amen neddo timana kono kayya fartengo wala mbien tagno min darado ko weltinde pitali mon yo Allah ko ni yidi subaka Allah jaramon jaram.